KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurna bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV kontan noon kadi ko amtuɓe yebde gande ɓaleɓe walla ɓe mbiya gande mon onon ɓaleɓe saabi eɗen bismiɗo hande suko ɗo batte duuɓi mawɗo ɗo batte hakkille nam jaaɗo nokkuji kewɗi taw kadi ala ko nawi ɗum toon sona gandal mum e hakkille mum kisɗo o wonano ni kadi neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo radio walla télé kono noon golle so tawi no moƴƴi so tawi golle ina peewi golle ina jumti yimɓe ne jiiti hen koye mumen ala kulli haalin fokko jaaha toon to télé walla ko way noon ɗum saabi o ari ɗo e Pindi TV o wiyete ko Ceerno Ibrahim Sow assalamu aleykum. وعليكم السلام ورحمة الله الحمد مطلقا لذات الباري ثم سلامنا على المختار بدر الوجود مركز الأسرار سر الشؤون مجمع الأنوار وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم بامودون شلمناما on njurama onon Pindi TV naɓe fof dendagal yeɓoɓe Pindi TV weltortoɓe ɗo e caggal leydi naaɓe e nder leydi ndi fof kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni en mbiyimo assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Ibrahim o taw gandal walla o tawani gandal o yah o janggoye gandal o heeɓi gandal? alhamdulillahi rabbil alamin min heewi wiide gandal tawetake yimɓe ne mbiye tawde gandal neɗɗo no ara tawa jinnaɓe ma no goni ganda anduɓe kono ɗum fof e waade noon a tawiyat gandal ngal a janngal ngal imma janngal ngal e galle bamma walla jalta jangoyangal ɗiɗɗi fof noon en mbaɗiɗe alhamdulillah. asrar koye nder leydi Sénégal jannguɗa ɗum walla ko caggal leydi Sénégal ni? machallah gandal asrar en jangi ɗum e nder leydi ndi en jangi ɗum caggal leydi en jangi Mali en jangi kono battinorɗen ko to Maroc toon keɓɗen ijaza men itlaq to batte lasrar. mi haali nani a meeɗa wadde télé a meeɗa wadde radio kono noon ko saabi mbaɗɗa ko radio e télé mataw ko ko yimɓe tan kalnat ma mbima kono waɓen monen honon nodde men chaque jour tan kewe arɗo oɗon cohla waɓen mon no cohla pour mballa bandiraɓe ɗum tagui ɓeyde men arde ɗo ha gandanɗa ɓeyɗen jokkodirde yimɓe ɓeyɗen yajnude mission o par ce que lasarara sa woni hen a nattat jeyde hoorema wona an jeeto hoorema fof en keɓatma joguiɓe e wasɓe fof cohlatma te ɗum ko mission ko Allah tan mbaɗirɗen ɗum waɗi ɗum. holko pamɗani e saaha fof asrar no wayi musde ni e wiyoɓe sernaɓeɓe min mi are ceerno ligganimomi mi yiyani eko way noon ɗum holno pamruɗa ɗum? machallah gandal lasrar kam neɗɗo o no foti jurnade hen par ce que gandal lasrar wonko namdi ko namdi ko a tottat ɗum ha ɗum timma mbawa humtude haajuji yimɓeɓe eyi yimɓeɓe kadi wonen kadi aɗa haalnaɓe mbiyaɓe yo manni mbasa wadde ɗum addanaɓe caɗele eyi gandal lasrar wonko namdi neɗɗo foof wonɗo haaju mum humtorto wonno humtirte haaju mum ɗum ɗon noon sa anda ɗum e nder lasrar ɗum addande heɓe caɗele. ko wona ko ɗum batte asrar beele aɗa waɗa ƴewgal? eyi kala baɗowo lasrar force mbaɗa ƴewgal par ce que haajuji yimɓeɓe potani il faut ganda neɗɗo hol ɗaɓiye makko woni holto hoodere makko woni ɗum sa wawa ƴewgal a wawa andude ɗum ƴewgal noon waɗi façon ngaji ɗiɗi ƴewgal boowo e ƴewgal nder ƴewgal neɗɗo nodduma wima ƴewanam saɗa naata haajo kadi ƴeewa halto gandanɗa ha ganda holto haajo makko humtorto tawi ko ñabbu mum ganda holto ndewta ñawnamo tawi ko batte udditare ganda ko hol noon ganda holko heeɓimo ɗum ko ƴewgal nder ceerno waɗat ɗum jiiɗa ƴewgal neɗɗo nodduma wima ƴewanam beele aɗa ƴewana neɗɗo tan ganda tigui o wona almudo ma
jawtinama walla ko hono eyi haɗa ƴeewa neɗɗo ganduɗa o haɗa wawi liggodirde mo kon gueɗɗe cattat ƴeewa goɗɗo gandanɗa o ɗaɓiyaji mabɓe ɓuuri yadude mbaddamo on ɗon jawten koye fannu goɗɗo ɗo batte udditare kono kadi haade nden numéro ma téléphone 78 496 60 48 78 496 60 48 garten koye udditare nde tawno so yawti ƴewde neɗɗo woni consultation garten koye udditare beela aɗa golla ɗum ni eyyi machallah udditare kam lasarar sa welama ni mbiya ko gueɗɗiɗi yahadata dafu e jalbu dafu woni ko poɗataɗo yillo ɗum kala ko wawi wonde noon foti ko neɗɗo foti ko udditare foti kala ko cohluɗa rek ɗum woni jalbu dafu noon woni wadde musulaya rumta ñabbuji gonɗima haɗa aɗa rewta ɗum ko kulata ko fo haɗa duñta ɗum ɗum ɗo kam neɗɗo so woni lasarar yanke ɗiɗi il faut ko mbawa ɗum eɗen mbaɗa udditare eɗen mbaɗa kadi goɗɗum ɓayre ne beele aɗa waɗa ɗum eyyi machallah eɗen mbaɗa ɓayre tawi ko batte leɗɗe mum namdi eɗen jogui tawi ko batte binni kadi alhamdulillah ko wona ko ɗum gorago won wiyoɓe ina cafro jibidinako won wiyoɓe cafrat tan koko jibidinako beele aɗa tawi aɗa safla gorago eyyi gorago ono safro alhamdulillah en jetti Allah en jokkodiri hen hewɓe ɓe jii hen koye mabɓe gorago en safro gorago noon waɗi ko adda won hen ɗum ko ñabbu rek tawi ñabbu o nanema hay tawi ka jibidinaɗo hen ena safro tawi noon ko naturellement an noon tan mbaɗa ɗum woni ko safretake neɗɗo en jibidina e ñabbu foof mi jiiɗa noon ene waɗi safara mum en sella ñabbu foof no jiiɗa ina waɗi safara mum en sella sen mbi gorago sella batte gorago noon kam to batte leɗɗe ɓuuri yawrude ɗum tawi wona taw jomum ko rab jaggi ɗum wayno ganduɗa ɓe gondade gondijo ɗum aɗa tabitinde koye mabɓe tawi ko toon aɗa andi no mbatta ha ndewa toon tawi kadi to batte leɗɗe kadi aɗa wawi tottude jomum wat traitement haw yi hen hoore makko en sen mbi gorago en mbiyata kadi jiɗɗo dañde ɓesgu oɗo gorago mum no selli mais dañde mum ɓesgu no satti seeɗa eyyi machallah alhamdulillah ɗum kam tawi tan wona naturel ko ñabbu eɗen ɗum cellina eɗen cafra ɗum te ɗum alhamdulillah en jokkodiri hen yimɓe hewɓe jii koye mabɓe eɗen jettira ɗum Allah ɗum noon ko noon tigui en garat kadi omo ganduɗa ko jiɗɗo woppude cigarette e jiɗɗo woppude sanggara e jiɗɗo woppude cigarette e jiɗɗo woppude sanggara e jiɗɗo woppude fijde walla jiɗɗo rende sukaɓe mum ɗen ɗon gueɗe ɗum kañum yadata ne waɗi ko gandanɗa ko ɗum so neɗɗo uri jiɗɗo woppude cigarette jiɗɗo woppude sanggara jiɗɗo woppude sukaɓe mum jiɗɗo woppude pankare dal fe jiiɗi tan fijirde pankare gañetede fijirde waɗi golle denɗiraɓe ɓe dal golle waɓen Guiƴam Ablaye Tall en Moussa Ba en waɓe noon ɓe kala mo walla Mamadou Sané en aɗa yiiɗe woppude fimme walla aɗa wooɓa aɗa yiiɗi woppude ko jarata ko walla aɗa fija walla ɓiima no waɗ ɗum walla gondijo ma no waɗ ɗum en waɗi ko gandanɗa ko ɗum sen jottodiri hen sen tottima ɗum inchallah ɗum foof a rumtat ɗum amuntat gaña mum jiɗɗo dañde kayitaji no Mamadou Sané no yiiɗi yaltude leydi ndi walla Ablaye Tall walla Moussa Ba eɓe jiiɗi yaltude leyɗele kabaru majjum machallah ala hen beltima e namdal ngal eɓe calmini caggal leydi naɓe kamɓe eɓe kewi dañde ɗen ɗon caɗele machallah ɓuur jiɗɗo dañde kayitaji eɗen liggo hen eyyi waɗi gandanɗa ko eɗen liggo hen walla jiɗɗo wadde déposé so haalni men haade men yaade so yeehi wonko mbatten so yeehi kaw no yiɗirni ko noon o heɓirta ɗum kono ko noon tan kodine kono Ablaye Tall woni koye leydi Sénégal e kay Mamadou Sané yantude Mamadou Penda kono kamɓe ko ɗo e nder leydi ndi won kayitaji ɗiɓe jiiɗi fewnude ɓe donki dal yo hunde rew lawol ndeysan machallah gonduɗo caɗele tan jiɗɗo yo ñawdo yidde batte kayitaji foti ko ɗo e leydi ndi jiɗɗa ɗum walla ko caggal leydi en waɗi leɗɗe ɗe gandanɗa ɗen ko batte ɗum tan ɗe jahata en waɗi kadi gueɗe gandanɗa to batte lasarar ko ɗum tan ɗum yahata tawi tan jiɗɗa ko batte kayitaji walla yaltude ɗannade inchallahu rabbi eɗen liggo hen won wiyoɓe yaltinde bindol walla ɗum ɗo caggal leydi winda nawa ina ɗi sattude seeɗa beela ko ɗum ɗo jaltingol ma faya Australie walla faya France ina weeɓi eyyi jaltingol joni kam machallah yimɓe ne neldede woni foof partout dans le monde kala neɗɗo yiiɗi neldede nelde hen hay liquide mum sah no waɗi nawoɓe ɗum eɗen gandanɗa ɓe min nelda toon ko heewi min nelda toon aye min nelda en conele kala ko neɗɗo gandanɗa ɗum o handi dal min waɗ ɗum toon transféré gorko cattiraɗo dewgal walla debbo cattiraɗo dewgal eyyi machallah tawi ko debbo cattiraɗo dewgal tawi ko debbo kam
cewgal tan o sattira ene waɗi ko gandanɗa ko waɗi lekki ɗum ko batte lekki kin ɗon to batte nde waga tonke yahata eyyi ɗum ko ɗin kam so heeɓi ɗum inchallahu rabbi joni o yiye waɓen mon min nani nooɓo aɗa yaawi hen te gondumi koye yimɓe ɓe ganduɗa eɓe jiiɗi tan nooɓo nede ɓe ko yiɗɓe wadde rewɓe ɗiɗo ɓe ko yiɗɓe wadde tata waɓena Alsane Moussa en waɓena Mamadou Bilali Tokos en ene jiiɗi wadde rewɓe ɗiɗo kono noon ne jiiɗi nooɓanede eyyi machallah nooɓ no waɗi fannuji mum waɗi ko fannuji mum eyyi waɗi ko neɗɗo nooɓa neɗɗo cohla e neɗɗo naggam tan yahama ko nooɓamo mbaɗa ɗum taskir kala haaju ma Allah newna haaju ma waɗi gandanɗa on gorko yiya debbo yiiɗo walla debbo o yiye gorko yiɗamo ɗum kadi ne waɗi nooɓ mum gandanɗa ko sa hawridini rawhanuji mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe beldat ɓe jindirat goto foof no yiɗiri goɗɗo noon yirrat goɗɗo o kono Bilali Mamadou ma fewnidta gam yaade aray ma nooɓana ɗum ko wona ko ɗum jawten koye lamba e nawetanuji e foof te min nani hewɓe a ƴetti hen coupuji kewɗi aɗa jogui hen almuɓe ƴettuɓe coupuji kewɗi sippirto tan won mbiruji nanɗo en kalata ille ɗe ko almuɓe ma eyyi aɗa andi gueɗe ɗen ko gueɗe mbaɗi noon ɗe to batte lamba kam tawi ko to batte football yimɓe ɗiɗo juudoɓe pour jiɗɗa ko équipe gagnant équipe goɗɗo o ɗum to batte humre jarata ɗum batte humre jarata ɗum par ce que neɗɗo sa humimo rek tawi ka baddowo makko an a yahata makko no jiɗirɗa ni noon keɓirta makko a humat équipe keddiɗo rek goppa goɗɗo o tawi ko mbir tamit to batte lamba kadi ko noon tan goɗɗo humete keddiɗo o wawa yahde makko o wawa dañde ko yiiɗi ko jiɗɗo dañde place ni oɗo ko place tan o yiɗi dañde eyyi machallah alhamdulillah jiɗɗo dañde place tawi sen ƴeewi ɗum ha ganduɗen o ko place mbo yiiɗi o hol mbeta ɗon on foti joɗade ɗon walla fota joɗade ɗon eɗen mbawi joƴƴinde neɗɗo walla neɗɗo haalanma wonɗo yiiɗi joɗade ɗum foof ko dar place tan ɗum yahata machallah eɗen joƴƴini yimɓe yiɗɓe yaltinde neɗɗo e place ha tampa neɗɗo o de won yimɓe ene kaɓa e mum ne jiɗi ɗum yaltinde place ni eyyi ɗum kam no yawi comme jar cuuray tan won ganduɗa ko sa waɗi cuuray ɗo cuuray o gasi ɗo ɗon o gasi ɗon ɗumen makko gasi ɗon o yahata tan so tawi ko jiɗɗi heddade place o yiɗa yaltu so tawi ko jiɗɗi heddade ɗum kalanmami nane pour jiɗɗa joɗɗinde neɗɗo e place o heddo ɗon o ñiiɓa ɗon waɗi gandanɗa ko sa waɗi ɗum ɗon o ñiiɓat ɗon noon kadi tawi ka jiɗɗo yaltinde neɗɗo woni gonda musidɗo gandanɗa bonɗo ko mbiyata jaaru suuyi ko wondama tan ko caɗele ɓore woni jiɗɗa sertinde makko gandanɗa sa waɗi ɗum tan so tawi kanko noon ko yimɓeɓe beelakomo tan so tawi kanko noon ɗo woni ɗo e nokku yimɓeɓe beelakomo tan jiiɗimo yaltinde aɗa andi wonen gueɗe kadi neɗɗo embo waɗa ko moƴƴini kono yimɓeɓe beelakomo tan pour yo yaltu nokku on ɗum no woodi gandal mum waɗi zulmani e nouraniya gandal waɗi ko zulmaniya e nouraniya o ɓalwi kono noon golle ɗe mbaɗirta ɗum sa ɗum waɗiri golle bonɗe tan ɗum wona zulmaniya sa ɗum waɗiri gueɗe bonɗe noon gueɗe moƴƴe ɗum woni nourani o wa amma gandal kam koko nurɗi tan kono noon an ƴewata hakkude ma Allah ko poɗɗa wadde ko beela noon ɗumine mais amma kam gandal kam no waɗa foof joni noon an ƴewata an beela ana foti wadde ɗum mbete dina ma no rokkuma ya wadde ɗum walla rokkanima ɗum yiya neɗɗo tan gagnama jaltinama ala ko gueɗɗe wonko taki ɗum immade ɗum ɗi mbaɗirte aɗa yi neɗɗo waɗa gandanɗa ko comme genre niɓɓinirki yah wonko taki immade ɗum kum bandiji kono noon yimɓe foof joni heewɓe mbatti waɗirde ɗum goɗɗum jogoɗa humine jiɗɗa suuɗade jaaha ceerno waɗat ma jalta jaaha kono wona ɗum tagno ɗum immade kono no waɗire ko foof no waɗire gueɗe mbaɗe noon beela fewnana hen almudo kadi almudo o yeehi tan arti wima min de mi yiyani ɗum dal mi heewani dañi ɗum eyyi Allah dal no rokkimi e wone ɓe liggondiran ɓe eɓe jekko e mabɓe alhamdulillah ɓe mbi kala mbo Allah aɗa duwi duwa wona jaaba kala mbo Allah adde ma tawata kono haaju mum humto mbo haaju mum jogorani humtade arata e ma kono jogiraɗo ñawore tribunal ha wiya koko jogori sokede wiya aɗa golla ɗum no fewi almuɓe hewɓe mbi sa añi tan sokede jokkodir e ceerno Ibrahima Sow eyyi ɗum kam sa añi sokede won gandanɗa sa tottama ɗum kam kaso a wonta nadde kaso walla taw ka gonɗo to ni aɗa yiiɗi yaltude sa hollama ɗum ha jiiɗa tekɗa hen yitere ma walla neɗɗo o jogo ɗum ara an jindiran makko on paari so oɗo jaltuɗa ɗo to no tawoytuma ɗum noon hojomaji ɗi koko gasi kan garaten tan koye beela am yiiɗi yaltude leydi ndi tawa yaltinma kadi ne ko gollal ngal eyyi machallah alhamdulillah en jalti leydi ndi enen jalti caggal leydi en jeehi ɗo ɓuuri hewde en jeehi ɗon en jeehi Maroc en jeehi Tchad en jeehi Guinée en jeehi Mali en jeehi Mauritanie ɓuuri hewde ɗo Afrique kam en jeehi toon te yimɓe noddiri men toon haaju ko almuɓe noddiri on toon haajuji ko wona ko ɗum gartanta min koye tonggode nde e holto taweteɗa e hol waktuji keɓeteɗa min dal so neɗɗo noddi kam
heure mbo noddimi rek tawi min waɗi disponible inchallah ma en nandir eyyi min Thiaroye toon gonmi numéro o ko 78 496 60 48 ɗum noon a waynoto mbiyata yeeɓoɓe almuɓe ɓe holko mbiyataɓe mbaynoɗa machallah alhamdulillah en jetti Allah no feewi eyyi eɗen calmina ɓe en calmina musidɓe men en innata inde hay goto ɓe ganduɗa eɗen jokkodira mabɓe eɗen gandiɓe en calminiɓe hay goto en goppani machallah eyyi en mbiye enen mbasiyo tan bandiraɓe koreji men liggotoɓe adi foof yo neɗɗo ardin nunɗal neɗɗo sa yiiɗi hebde iftijaɓe eko mbatta ko a nunɗat eyyi en ñaama ko dagui te seeramɓe ka yo mbattu hakkillaji mabɓe gimmo koye mabɓe no feewi e ceerno fota ɗanade jamma ceerno jamma an foti jeyde ɗum tawi yimɓe hewɓe nodduma mbima min waɗini ham tampi mi yeehi ham tampi mi yiyani haydara ɗum wonko waɗat ɗum imma an tottaɗo o no mbiyeɗa ya waɗirni a waɗirani noon walla taw ceerno o manki laaɓede ko waɗata ko e par ce que haaju neɗɗo sa naati hen a foti andu haaju holto yettoyto mbasa tampide joomum natdira mum taw humtata haaju mum eyi yimɓe mbatten hakkillenoji no feewi machallah Allah jarama o jarama so ceerno ɗanima a ɗanima an almudo haaju gasata ɓen beltanima ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe Ayaw Habdirde Pindi TV ceerno Ibrahima Sow gonɗo ɗon ɗo Thiaroye tonggode makko ko 78 496 60 48 en beltanima nde mo jogui almuɓe ha toon to Australie Lamine Oumar Fatimata Gala Mboɗeri ko jaadowo men e kala saaha en jettimo toon to Australie Allah jarama on jarama ko Signe Mansour e combaan kennoɗo caggal to woni jinneji Pindi TV ha saaha goɗɗo e émission mon gande KP ari tekkinde posuji mon onon yiɗɓe moftude e hutorade koppeji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka koppeje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam